Ere Futa M.E. Mr. Kumi Lamu Fernande Perzi immo liggo ala ko laamu liggi wadde hewɓe geggi naate ladde kaɓe ni rewde nagge persiɗero ndi hagge mi wona arani fam komi ɓinguel leydi so laamu wina warami kay bone ustaki beydi te ɓesgu ngune darami ɓiɓɓe leydam ne keydi min coynaki jaam te laamu ngune fiddi adante ñeñe fiddude kay ko yiideji mo moƴƴo so nangue yiiɗi higgude wadde wara duule goɗɗo onon ɓiɓɓe leydi so nangue firti addi dañal goɗɗo ɓuuɓi ko basal mo Allah udre jamal yo doglije te bafal laamu yide ko wata won yedde ko jahata won bidig yoye bidig ayeta sénégalais persi immo visite mato mi ngore ko baliye golle fo on bonni mawɓe sukaɓe goyni on goyni mawɓe sukaɓe on bonni golle sukaɓe yaw salamdo asi ko enen gafti won finaɓe non kako kasti laamu sénégal nena business panigal hajesne persi yettir ɓendani teftiro won ko mbineɗa gila ɓennani teskiro so mbubu juri maye hende dartani jiijam woyome nge hege nattigo fewnude jiidam ko Allah min kolli wadde moɗomi werti juuɗam so ɗaminari yuli goddi yo ñiije kaɓɓe ɓoggi ar yirnono min koddi ɓe ko muñal ɓe ko bojji won ɓoyɓe munjoɗone muñi ha guite gordi so barme fawa mayɗe jeynge kay wonko yoddi holko kandinɗo min tuuse maro hewko cuɓe mi ñaw min cafrata ko balli fo ne keewi kuƴe kala ko min keɓani mbiyon min pota heppude aɗa holla ko jeyɗa heɓata kay sago ma ko heftude won ɓoyɓe munje pusen rengreng jiyani tali tuuso ton ko pavillon ngaji ɗum ɗon ustani pali ɓoy ko onon kede avion ngaji pari walla Italie musad min kara laamu maɗe biskire ɗo pour min kara bandam rewnu hen biski on goyni mawɓe sukaɓe on bonni golle sukaɓe yaw salamɗo asi ko enen gafti won finaɓe don kako kasti laamu sénégal nena business panigal hajesne persi yettir ɓendani teftiro won ko mbineɗa gila ɓennani teskiro kala on e banki min gala coggu warga on pinar jolone otoji minen min kabɓe gorga holno min jogori heɓɓitade lawol New York persi wallu miskine beele keɓa baraji wappa penande yawi kajjana garaji lamɗo jeeya fende te ana wona cogolel ko demɗo foti sañde bandam hay sile ko ɓurilel min keɓani neɓam mi coftanani omelette ko jimmi haalde kone heewi heƴane an walet te subaka fonde pinda ka jiiɗo caŋaɗa molen bandiji ɗine keewi bitikaji ɗine jane a janggat ha maya non kaye wadde examen so bonne waɗɗirima jaam o ene heewi amen so barru uddirima jaam gonga ne heewi añe hoɓɓe ñawrede muwa gudde ha timma ane ɓayde leydi ala luwa kuɓɓe mi deƴƴa jamais on goyni mawɓe sukaɓe on bonni golle sukaɓe yaw salamɗo asi ko enen gafti won finaɓe don kako kasti laamu sénégal nena business panigal hajesne persi yettir ɓendani teftiro won ko mbineɗa gila ɓennani teskiro